Jam Allah waale men bandiraɓe musidɓe tedduɓe ñande mawde 29 lewru siltu hitande 2023 ena hawri e aljuma 13 lewru mawlud hitande 1445 fergo. Fulɓe mbi ko ayɗinno gurdam ma e duuɓi ɓennuɗi ɗi woto jab wadde ɗum e duuɓi garoji ɗi. Koye ballal Kumba Abouli mo Tetingel. Windande men hande ko ni sifori aduna. Mi woyi o aduna mo keddotoɗo wodani, mo garɗen tampude foftere weɓani. Kewɗo haajuji e goƴaji ɗi nandani, goto fof ko ndu fiya umata lurani. E o aduna sa miijima mbiya ɓoyde jarani, aduna kewɗo jarabuji ɗi dadde hen weɓani. Lawol ko gotol poccigol rewde weɓani. ɗo kaɗaɗi kewi giɗaɗi pamdani, ɗo jawdi fonda e wonki warde hay hunde wonani. Ko e yimre lamtoro Sall Abdoul Tokosel gorko mo Dulmaji Dembe. Jarama sohna Kumba Abouli debbo mo Tetingel. Jarama gomuji janguinoɓe ɗemgal fulfulde. Ɗemgal so janggaka windaka haalaka ngal godal mum firtani. Jarama ceerno Mouhamadou Siraji Ly hoodere leñol. Kono jarama ɓen weltortoɓe ko winda e ɗemgal fulfulde tawi ko e sawtoji musidɓe mon Penda Sow debbo mo Dunde, Aissata Saydou Sall debbo mo Fardala Fouta. yo jaam ñallu saro e men ñallen e nder hen.